Afrik am wonaa leydi njaajuni sanne, yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afrik na woodi tiinde rimɗunde, hinere toowunde. So ni nde raɓɓiɗi no fuu, a tawan duniyaaru no wattitake. Imo woodi ɓattite malle dow boge e gonoppe. O hokke gorooje de, faa o jaɓa to ni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraaka mo anndude Afrik am o. Mi anndii o ila miɗo jannganno lekkol. Woɓɓe mbi'i ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min ka, miɗo anndunoo. Mi anndii, mi anndutowan du ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen o ɓiɗɗo debbo. Kanko? Imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afrik am wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko Janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki Janke fuɗɗii wana daɓu non ni ley leydi am. To amen, wi'ataake na nde gorko mawɗo maayi fuu, yo beembal dewte wuli. Tawan ndelle ɗum waɗi boofi men janngintaa en. Gadin boofi na keewi ley taarikiiji meeɗen. Abba Janke maayi joonin, wooɗi o anndaa ɗum du. Imo jeyi yahude mooɓeede e gorko mo ƴiiƴam mum regata ley ɓanndu makko, dey fay o anndaa ɗum na? Faa fajiri jooni, fajiri o yotti, o waaway wullude, nden kaawiiko Badu wari tawi o. Janke, mi hollay ma ɗum abada. Ammaa paamaa ɓerndem ana welili e maaɗa sanne. Badu jooɗii gere makko de tami juuɗe makko. Ii kaawu. A laataake suka peruɗo sanne nde ngonnoɗaa lekkol. A laataaki mawɗo annduɗo hoore mum. Golle maa fuu na wooɗiri ngaɗirtaa ɗum. A waddanii kam kile hemre ko kokkumaami. Mi hooƴirii ma hono a ɓiyam reedu, ammaa a ɓii goɗɗo ni. Mi jogirike ma ley harnyere. Ndelle, so nii mi yeggitii ekkintinde ma no njaaforoɗaa fu, mi woofi. So nii ngoonga, Janke huli, wooɗi semti. Aa'a, kaaw. Feloore fuu walaa dow hoore maaɗa. Saabu hulugol faamude ko baabiiko waldaana e makko. Saabu hulugol wullude ley jamaana, ta o wi'ee o ɓiɗɗo debbo meereejo, so nii gonngol makko fay gootol saamaayi. Semteede saabu ko kaabiiko waɗani mo ɗum fuu, o waawaayi o noddirde ɗum baaba. Ndelle, o ɓeydi ceedaaku e mboɗɗirka. Mobil am boni. Noy ngaɗaami ko mi yaha? Aɗa woodi hoore koyɗe ɗiɗi. A yi'an daliili. Ko ɓuri heewde ɓiɓɓe rewɓe kalfinaaɓe kaawiiyo maa goggiiyo laatana hono gollooɓe ɓaade. Kamɓe ndefata, kamɓe kaybata sukaaɓe, maa gorko naatana hippooɓe. Yimɓe fuu na mbi'a ko na hegii fay so ɓe janngaayi, faa ɓe naywira non. So nii Janke ka dewlaaka fuu, kam muuyri non. Kaawiiko na joginoo o jogolal lobbal. Ndelle, imo jeyi anndande o, ya o bonan innde makko kanko e hoore makko, dey o yaagoo ko kaawiiko yamiri o. O waɗi valisi makko, imo laɓni du ke laawol ngol o hooƴi ngol wattan o ley miilooji makko e baylital leydi makko. Kaawiiko Badu tokki o faa e gaara ina deƴƴini. Imo anndi du e yonki makko ke won ko woni na timma. Faa o ɓeyda ngorgu makko. Kaawiiko Badu fooɗi enveloppe, wurtini e njiiba saaya mum, lini o. Janke, ngokkaa ɗum mawna gorko. Aa'a, kaw Badu, joga ceede ma. Ko njogiimi ɗum ana heƴa. Biyeeji ceede pamari ko foti njoddi lebbi ɗiɗi. Iɗum ɓuri ko golle o fuu golliroytee. Iri gorko o yaa laatotoomi. So nii mi accii ma a wattii ceede ma ley golle mayɓe ma. Hey, umma ɗo. Janke faami ko wi'i. O dilli takkol kaawiiko illa haalaaji goɗɗi ngaraay. O yiɗaanaa kaawiiko faama ko dawaaɗi ladde debbi ɓurɗi fuu nyanngude na mbaawi wullude. O wayliti o ndaari. O naatowi ley olko gaar faa o yiitowa mobilaaji jahooji ngalluure tataɓorde leydi makko. Suɓaade mobel ley gaar o to na nanndi e fijude cacca. Janke suɓanaaki mobel ɓurɗo heewde yimɓe. Nde neɗɗo gooto ɓeydii fuu, mobel o dillay. Dey pilatooɗo yimɓe faa ɓeyda o, Yimɓe ngonaana na mbiya ɗum ka fuu yo saabe woteeji ni. Ammaa ɗii woteeji na tilsi banngal ƴeɓtaare leydi. Wattu wote fuu, ɗii haalaaji tan yimɓe politiki ɓen ɓe kaalta. Ha? Ɓe ngara ɓe kiila yimɓe. Leydi ndi. Hono mbiɗa? Ah, taxi ma nana ngondumi, je'en. Leydi am ndi wanaa ko boni. Yo ndi ngañ-ngañlaaku keewɗo. Sabu eɗen anndi en njihooɓe janngo, en nguuren hannde. Wakkati na ɓeyda wulude, laabi na pamɗita. Laawol wuro am fuu lugge, ammaa a yi'a siiji natte ɗe nooneeji keewɗi dow kaddule yimɓe. Sofeer jippini Janke naatirde gere hoodorde galluure. Imo ɗonɗunoo sanne. Cukalel dewel ndoondiingel ko teddi hono ara ɓattii o. Hey suka, hokkam bootowel ndiyam. Ko ɓuri heewde, duuɓi maggel ɓurata 11. Miɗo woodi biforɗe du koy, mi waddana. Jakku ceede ma ɗe kokka kam ndiyam. Unité mi ngatta téléphone maaɗa na giriije. Fofo suka, ndiyam ni kaajam tinnita. Cukalel deyel laatiingel luumoojo, wanaa faa janngo e lekkol ka. Wanaa hono ɗo ka sukaaɓe ndimataake na nayeeɓe ni. Ɗume ni Janke waawi wiide o cukalel? Imo jikkitoo yalla cukalel ngel hooti ndeya wuro, so addaayi ko wi'a wartira fuu, fukkoyto reedu ɓoldu. Ngol miilo heddi e hoore makko wakkati nde o ɓadinoo to inniiko en. Gaɗoowo leesooji hettunoo ley laawol ɗakkol laawol pamarol. Nyannde fuu, gollooɓe nyallan na mbagga leɗɗe gollitirɗe muɓɓen. Koɓaajalaaje na pira. Janke faami jonkay ko yottake illa nde fuɗɗunoo nande henndu verni e taƴe leɗɗe. Sukaaɓe no ngorunoo ni ngorri faa hannde. Na doga na pija ɗakkol cuuɗi. Beyi na kaɓɓirtoo ni e leɗɗe maa e tonteeje na mballa ni fade juulde layya yottaade ni faa hannde ni ni ɗum worri. Abada gampuwal ɓaade inniiko sokaaka, ammaa haɗaay Janke ka tappude. Nafi omti. Nde njiiɗaa gite makko e kugudaaje makko fuu, a faaman o wulli sanne. Kaw ma haalni kam a waranno. Ana wooɗi. Nannu jineeji ma ley suudu to. Toon mbaalata. Min du mi lelto ley salon ɗo. Janke fukkini valisi ley suudu ɗon fadde ma yeccaaje salon to. Inniiko wonana na wulina ndiyam kafe. Imo tokki ɓiyiiko debbo. A nyaamiina? Yolbay du inna. Ɗum fuu, o jaɓi weeruwal kafe ka. Ɓe ɗiɗon fuu ɓe njooɗii, ɓe kuufi taabal. Ɓe njiɗaa gite maɓɓe kawra. Janke leƴƴini gitem, dey wi'i: Inna, en centinaama faa ko ɓuri walaa. Mi laɓnay yalla yawgol men ngol ana hegi. Wanaa yawgol men ton ngol watta faa o irtoo, ma o moyta ko o witti. Jom kay, Nafi yalti suuɗaade gaɗa weeruwal muuɗum. O ndaari ɓiyiiko faa wooɗi. O fomti faa juuti. Mooso makko jogiɗa, waare makko jogiɗa, gite makko jogiɗa. Gite makko njogiimi tawte. Ammaa no njiɗumi ndaarami min kay, yiingo amen waldaa. Fey so kanko rimi kam du, o waɗanay kam fey gootum. Janke, mi hollay ma fuu banngal abba maa koy. Wi'aaka na nde ɓii lekki ɓenndi fuu ina jeyi itteede. Nafi na jooɗii na ndaara ɓolum. Wallini veeruwal muuɗum dow taabal de fomti faa fuɗɗita. Imo anndi o waawaa heɓirde ni gadin faa o haala ɓiyiiko ko anndaa ley nguurndam makko. Nde o seedunoo e goriiko duuɓi 20 paltiiɗi ɗi, walaa fuu to filaaki o. A ŋaarake Nafi ngam Alla faa warta wuro makko. Rafi yi'ude ɓiyiiko torrii o sanne. Ammaa Nafi waɗi hoorem hono suka mo duuɓi 20 faa o itta ɓernde e nawliraaɓe makko, sey goriiko o torroo. Ɗum saabi ko yahani Janke to kaawu mum ley kapital faa o woɗɗina ɗum e baamum. Njaafoɗaa kam, Janke. Aɗa jeyi ɓernande kam. Mi yiɗaa hawteede. Hannde kay, so ni en moƴƴintinay. So ni wanaa noon fuu, mbeelu abba ma accataa kam faa to maymi. Janke na yiɗunoo tawee anndaano fay gootum. Duuɓi ƴaɓɓiiɗi ɗii fuu, o miiliino abbiiko dimoowo o hiisanooki o. Jonle, inniiko ɓernani sabu kam waɗi o ɓii fewre. Wanaa ngoonga. Ɗum saabi ko ngarmi kay. Jam, potal. Ɗum ni jeyɗa waɗande mi. Abba ma ana haani fukkaade dow waalande fewnde. Min du miɗo yiɗi hemde jam. Janke nanii faa heƴii ɗum. O naatoyi ley suudu inniiko kanko tan. O jooɗii senngo leeso, juuɗe dow yeeso makko. Ɓernde makko na difa. Seeɗa haɗi o halɓude, wullude, halɓude, doggude. O miilike o dogiino gidal gootal kal. Ɗum saabi ko mo worri nii doo hannde. Ndelle, doggugol haanaa yawee e hakkille makko gadin. Abbiiko wayayno inniiko. Abbiiko waawayno haybude inniiko. Inniiko fenaniino abbiiko. Kiikaa ɗeefi saaraaɓe makko njoppidi o. Kanko anndi ko wurtini ɗum. O watti kaddule makko nyande maayde. O wurti suudu, dey o moosani inniiko mooso yurmeende. Inna lalina, so ni wonaa noon ngaɗɗen, enen cekititto, njehen jooni ka. Yeeso Nafi yayni hono naange ɓurtotoonge ley duule. Faamude ley gite inniiko, key o halal, welii Janke sanne sanne. Oo Janke, yimu, yimu, yimdu e am, sabi neɗɗo koy, inna gooto ni woodi. Baaba ka waɗi ɗum, an ka ta yoppam, ta dillu, heɗa ɗakkol am mi surii ma, mi haybete. En mbattitan golle men faa njala gadin, mi waɗan ko jalni. Duuɓi ɗi fuu torraaji keewi, ɓattite ɗuuɗi. Imo jogii karfeeje cawrooji naawallaaje. Ɓiyam debbo, yeggitin ko witti, miila ko warata. Wawtunde tagasi o darinoo yeeso dumduure nde, cuusal Janke fuɗɗi ɓuytaade. O memmemti faa o nannga junngo inniiko hono cukalel pamarel. Janke, wanaa kammari maɓɓe waddi en ɗo. Kammari abba ma gasan. Alfatiha. Fatiha. Bismillahi rahmani rahim. Ɓernde heccere. Alhamdulillahi rabbil alamin. Neɗɗo fuu na santa, ta jamaa faama no worri. Ɓernde heccere. Janke anndaa fuu no ɗum waɗata dow ɓanndu, ley ɓernde, dow nguru neɗɗo. Ɓernde heccere, koyngal gootal, gootal. Ɓiɗɗo debbo e inna na kucci añeere babbiyo e goriyo. Ɓernde heccere, koyngal gootal, gootal. Ɓiɗɗo debbo e inna na kucci añeere babbiyo e goriyo. Golle na ngoni na golle. Yimɓe na ɓuri nokkuuji jooɗeteeɗe ɗe hewde. Humpitittooɓe ina ɓuri koreeji. toɓɓere jiijam makko ley Ɗo ngonnoomi. Faa dakkol am, Janke witti. Yi'ay kam. Mi suusaa e noddude o. Ɓernde am hecciɗi min du. Ko njiimi o caggal duuɓi ɗi fuu. Janke e innam ceeki jama o, nde liman yottinannoo duhaw mayɗo o. De yeyna laawi meeɗen. Ɓernde hecciɗi. Limam acciti haalude. Yimɓe fuu deƴƴini few. Rewɓe njiɗaaka annyere sabu bojji muɓɓen. Janke e innam no anndi ɗum, ammaa kamɓe ngoni dow annyere. Abbaasi accii ɓe ɓe ngara ɓe tawa ɗum to woni to. Nden limam fuɗɗiti haalam. Miilo wonno ganyo mayde. Haɗi fuu, neɗɗo gooto na heɗi na miccitoo mayɗo. Haɗi fuu, toɓɓere jiijam makko ley jiijam me. Haɗi fuu, nde innde na innde ley wurɓe. Feccere makko jooɗoyto lettugal, de yeyna Ɓernde hecciɗi. Hono daraade de, ina ƴeewa dimuɗo ɗum na watte e leydi. Ɓernde hecciɗi. Dogu mbaynaagu faa abada. Kasanke leydi yeccatanaa ko leydi. Janke jeya wullude ta yimɓe taykoo o, kanko e inniiko dey, ɓe ƴamitoo yalla ɗume waddi ɓe ɗo. Jamaa fuɗɗi na dilla seeɗa seeɗa. Janke heɓi yottii dow anyaare abbam. O janngi, o duhike. Nde golle ɗe timmunoo nde, gorko gom woni ɓatti Abbaasi. Yo gorko mawɗo ley wuro ton mbiyeteeɗo Maaliki. Wakkati remeede Maaliki nde ngalluure, yo wuro ladde non. Ɗo o rima, ɗo o jooɗii, ɗo o anyetee hakkunde maamiraaɓe makko. Abasi, Yalla yurmo mo, yaafoo mo. Amin. Yalla harnu mo aljanna. Amin, amin. Yen ɓooy sakkanaade mo. Amin. Yalla yoppu ko yoppi. Amin, amin. Abasi, abba ma yo gi'o am no. Miɗo yaagonoo mo sanne. Min ya, golle gese tan anndumi. Tawte a heɓanan kam avocat ma goɗɗo faa walla kam. Jaɓɓu ceede maaɗa, gorko mooɗon. Mi waɗan ko mbaawmi fuu. Amma ta yeggitin yaade wotoyde de. Dow jettooje ɗe, Maaliki na haajanoo fillaade e Abbaasi. Mayɓe mooɓete, ammaa sey ngurdam yaha yeeso. Ko watta jeɗɗiije keewɗe, imo darinoo mairie faa o haalda e maire banngal nokkuuje makko dey o heɓaay. Hakkillo makko fuu boni. Nokkuure makko nde, kam tan o jogii. Imo haajaa teeteede nde faa laawol manngol nyiɓee ɗon. O waray juuɗe ɓole du. Ley leydi am ɗo, so nii mettaala ɓernde hisaataake fuu, jiibaaji njuppete. Maaliki liinyi Abbaasi biyeeji ceede faa heewi. Inna, Alla hinno yaafoo mo, yo toon ɓura mo ga. O laato mayɗo njaafaaɗo. Njaafoɗo, njarroɗo. On njaafi. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Inna, ko ngarɗon ko weli ɓerndam sanne. Fina tawaaji ɓurata korejaaku. Inna, golle timmay jina. Haalay ɗi abba sakiti haalde fadde mum maayde, kaaloyte nde galle men to. Ay! Janke miilaano dogo ɗum e banndum. Mawni ko nana jaɓa ceede ngeenaari, faa yiita daliilu saɗɗa mo waawnoo humtude no laatiri wotanaaɗo nii fuu na? Foofoo ma, ayti Abba Abbas, foofoo ma. Abbaasi hokkiti jom ceede ceedem. O yeccii ɓernde welnde. Hakkillo Janke waalaki jonkay. Jaka o wanaa fowru ndu o miilunoo ndu. Wakkati Janke muuyunoo dillude dundere nde, Abbaasi wari tawi o imo darii. O wi'i nafi. Ley baaɗe men, nafi salaka yahude ley ɗe baaɗe bomnuɗe ngurdam muuɗum. Ammaa metteele ɓernde inniiko waawaa haɗude Janke waɗude ko woni e ɓernde makko. Nden Abbaasi yeccii o ndaari Janke faa kam du holla ko woni e ɓernde mum. En mboowaa faamude wawtu fuu ko cuɓiɗen waɗude waawi suɓanaade en. Duniyaaru ko yeeso yahata. Janke fecci feccere leydi, o tawaama ley yimɓe ɓe njiɗaa o. O sujjidi dow baabiiko maayuɗo mo o miilunoo na wanyi o. Gonɗol makko fay gootol saamaayi. O yi'i du mawniyo mo o anndaano laatiiɗo meer njaagaaɗo. Janke accataa yimɓe ngaɗa ɗum ko njiɗi katin. Yimɓe ɓe neɗɗo yiɗi ni waawi haalude haala muuɗum faa wooɗa. Ndelle, mi fillanto on gadin no nguurndam Janke yahari. En timmininan o taskaram e fulfulde famininde mo professeur Fary Sillat Ka waɗani en. Fulfulde fammaninde. Hannde woni konngol men ɓaarorgol ko konngol enɗam, helmere enɗam. Fulɓe ne keewi ko mbiyata enɗam. Innde nde noon seeka ko e konngol enndu e konngol kosam. Haa jooni eɗen teski wonde maande fedde innde am nde joopii ko kosam. Nde wonnoo ko ɓooyi ko Fulɓe ɓuratnoo rewde e aske walla ndonaagu ɓesngu ko dewol, maanaa to bannge yumma to, to bannge neene to. Leƴƴi hono Fulɓe fof no korsinnoo calsalol dewol ngol. Jiiduɓe to senngo yumma fof ɓuratnoo ɓadondirde e yiɗondirde. Wiyee ko enɗam woni hakkunde mumen. Jiiduɓe enɗam fof ɓuri horsondirde e hormondirde. Konngol ngol noon, ngol layi haa ngol fooɗti hankadi kala ko woni mbanndiigu e ɓii yummaagu walla ɓii neenaagal, walla rentude lasli to bannge yummeeɓe. Enɗam sooɓat. Ɗum firti ko hay so a anndaa neɗɗo o, ko ɓuri ko heewa, jiiduɓe to enɗam so ngondi e nokku, hay so kumpondiriino, so tintotiri tan, ellee ko ɓalli ɗi tinat ɗum, wonde o de ko banndam. Ɗum tagi ɓe enɗam sooɓa, walla neɗɗo yiya cukalel yiɗa ngel, walla yiya neɗɗo goɗɗo tan yiɗa ɗum, tefa, tefa haa ɓooya ƴeewa tawa, ndekete yo heɓe mbandi gila ko ɓooyi ɓe tintotiraani. E gorel, enɗam sooɓat ɗum tawi yii ngel tan, e yurmaa ngel woni jiɗɗo ngel. Ɗum ɗoon koko woodi noon, enɗam sooɓat tigi tigi. Maanaa neɗɗo ne yaawi ko tintata cooɓol enɗam walla cewɓol mbanndiigu e ɓanndu mum. Ɗum ko Allah waɗi ɗum. Ɗum waɗi boom, ene teska wonde enɗam koko tiiɗi no feewi. Sabu hay diine Lislaam ene teddini ɗum, ene horsini ɗum. Diine Lislaam nene haɗi, ene ñiŋi taƴgol enɗam walla bonnude mbanndiigu to batte enɗam. Waɗde ɗum wonaa ko foti welsindeede, ɗum wonaa ko foti fijireede. Heewi ɗo pelle boom cosa, pelle fulfule e nder aadaaji men, ɗe nginniree pelle jokkere enɗam. Ɗum firti ko pelle ɗe ngannduɗaa ko tawa ko e mbanndiigu hakkunde yimɓe, eɗe ɗum teeŋtina, tawa heɗe heen toɗɗi jam e kisal e gondigal moƴƴal. Jaaraama. RFI.